an hanni ɗo kam oya kam so nani dande mboɗo wullata ɓernde wonat koye bonde mbeɗa anda mbeɗa anda kanko so nani nomin fijirte nomin jallirten ni sabu fijirde jaleɗe ala to makko gonga ɓernde tajat wallahi ɓernde tajat min wiyima noon ko noon min jiɗmi ko guura aljanna mboɗo mi wuuridi mi leedi normal wallahi te wat feere noon mbaɗa rasé ɗum ɗo rase o ayi ni tan yo noppi ma ɗi ayi il faut mi sooda ko toon saltiti ya mais ko bo waɗantini jeeremo yaw ƴettuɗi wallahi an mbaɗa anda oɗo somo nana amin piija min e ma nomin pijirte ni e nomin jallirte ni ɓernde makko boñat ko noon heewi waade noon ɓernde bonɗo o jogi gonga noir o noon no ɓawlini ni nuyi o en général ɓernde nde noon ɓawlirta noon bawli hande holko tagi ɓernde bawlita o yiɗa kono noon min ko ɗo ndiñimi de mi dirani mi yahani garmi ɗo ko pour toppitade ma ka maynoɗo noon ko maynoɗo aɗa ani hay babira wuuro ngo mi kam ana natti arde nder wuuro mbimi ko mbaɗanmi toon ɓe mbiya natterde jama anne ko gonga noon fajiri somi wimi findinima tan ummo juul donka ummade bandam ɗo fof mayat bandam ɗo fof juulaya kadi ala so wona ɗum ɓe mbiya kadi ko min haydara aɗa fama tan haydara mbimi lembel koko dañi bone kala ko gorko waɗi ɓe mbiyata ko lembel gasi noon ɗum woni probléme o minenne kadi ko noon kala ko mbaɗa mbiyda oy a resi lembel ɗum tagi gonga celluɗo kalɗa kono papa on de kaaliɗo arana kaaliɗo baw janggo min mi huuli de papa ko kulata wonde ko papa an a majjani kaaliɗo kokkima kalis makko ya mahanmo a mahani kaaliɗo kam kanko jibinimi min woni bamum kaaliɗo mbiye kaaliɗo woni babam ala an woni kay bamum kaaliɗo ko wonnima hen wona ko min no totti min o totti min ñaami an ko wonnima hen so ari noon makko ya mahanmo a mahani kaali so a majjani min e ma ñaami ɗum ha laaɓi te min ko coowo gañanmi de an ko wondima hen an a wondi ko an 10 millions a majjani a waɗi ɗum e magasin o min ko haala ka gañanmi de Dieynaba kaalidu ndewoye harde nde hol mottilde biye makko hol mottilde biye kaali wona ko 200 millions jogui no ndewo heeɓi wiisade deuxièmement o nuldi kam yomi sodanmo galle mi sonnimo terrain so ari noon o dañi terrain e duwaw jinnaɗo holko kaala duwaw jinnaɗo de woni foof hajuma ala hen saabu ko min tottuma an jaranimi wadde noon an waɗi berdam jaɓ jaranda kam tottumami wona duwaw jinnaɗo noon ɓiɗɗo wawa yobde ɗum gasi ɓiɗɗo wawa yobde duwaw jinnaɗo gonga kalɗa gonga min mboɗo wuura wonde ko wona ɗum ni lano mboɗo wuura jinmi ko ƴeew auditeur uji ma ɗi no natirni fof ko ɓuɓɓi komi tawɗo fof no ɓuɓɓi jeeɓi wallahi ko mayno ka maynoɗo kay kono wona mi haalnanima deɗo balle courant kuppitane jamma o wallahi an Dieynaba gummi kirjiɗmi tan gummi mbimi yeddara mi yaa tarode hawre courant koppi mi ndewmi tan firguitimi e makko wala wiɗa mi heɓnani saabu o mbawli suudu ndu no mbawli ngum mboɗoya tarode firguitimi e makko ma ɓuɓmi e leeso ngo mbimi golde o wi a kañi kam min fa to wayi mayde loof noir o
jewti no feewi e nder yewtere heeɗo hanko kalanɗa ko moftude hakkude ɗum hade mbiɗa jooɗi seeɗa ala joɗɗo masa gari jaho ɗum waɗi ɗo yewmore ɗum kene hakkaaji hay jamma ha ɗum ɓeɗa nana tan kalida hanko en jewtude holliti tan a jinnaɗo waddema surprise kono surprise mo jinnaɗa wadde ɗum on jogata fati ɗum kadi hen kalude mbeɗa anduma mbeɗa andi bamma mbeɗa andi hoore wonan hannde min gondi ko juuti nde nan a suuɗi kam noon aɗa wawno haalande min nelduɗano kayne sonde gandina kam ɗum mittina kono ɗum ɗon fof e wade noon galle kam malle mum ndaw komi sikkade e galle de ya an famani bam komin haaldema ko laabi ceer komin noddimo téléphone appel whatsapp mi o tawde ko heddi e garanam presque ko hitande mboɗo yiiɗi teere om gonɗo ɗo tawi fuɗɗimo ɗo ɓooyde mi nelɗomo kalis o mahana kam ɗum taw somi ari tan ko pare ko surprise wonata a faami baba wi kam ne wawi wonde par ce que won sehilma ko goto gonɗo ɗo ko entrepreneur omo andi kam somin neldimo entre 18 ha 20 millions ma galle o par par ce que on sodata fof guila e baabeɗe fof dal a faami mi neldanimo mom sillor noddumum ko 20 millions direct e inde makko gonɗo e carte d'identité mum to nde o heeɓi nde o holli kam o heeɓi to fuɗɗima sadio o on kalis noon sa rentaki ko on kalis bambara sellelɗo yata kaaliɗo wallahi mawɗo ne daro suka ne daro ha towa ne yiilo ko yiyata taw mawɗo ne yiya ko kaalen tumami ko a wawa ɗum nande nanguirta ko goɗɗum bamnande lombil mum guertoɗe jamma guertoɗe ñalama guertoɗe sila guertoɗe kikiɗe bamma dawani ɓurɗani feccani nani taari ɗo ko noon jeeruɗa suka ha jooɗi ha yeeso ko bewa yaay bawum ala fof ko suusa e toñje e koye mais affaire kalis kam bawum min ko meɗɗo yen tan nundude saka min noon kalis kam te bawum suusa wadde noon mboɗo andu noon affaire lembel o kom fuɗɗima jaggude e moƴƴi min mboɗo andumaɗo hen magasin mo woddiren lembel makko aɗa no foti waɗa hen kalis min moƴƴi bawum heewi lijjantiji min mboɗo andi gallam pari ɗum mi seeri kam min ndino jiiɗuɓe bawum mboɗo andi gallam pari ene kono kam mbeɗa andi kam yoro ala huule kono kam mbeɗa sikki yore suusa ɗiɗi wadde ko miijonomi ɗo ko ɗum ɗo ɓinguel ne wawi tappude ɗum liggo kalis o nanda bamma o waɗa ko miijono ko mi sikkani o hakkille ko wonko fuutude ɗo kam hay soko kangal ma o hersa wadde ɗum